Bismillah, eɗen jannga Maqamatul Hariri. O wi, wa ba'du, caggal yettude Allah e julde e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Fa innahu, ngannda ko woni alhaali. Qad jara, dogi. Bi ba'di, e yoga. Andiyatil adabi, batirɗe ganndal. Allazi, batirɗe ɗe ngannduɗaa. Allazi, ganndal ngal ngannduɗaa, rakadat, deeƴi, fi hadal asri, oɗo dumunna. Rihu, keneeli muɗum. Wa khabat, ñifi. Masabihu, lampaaji muɗum. Zikru, dogi jangtaade. Zikru o woni fa'il jarat o. Jara, dogi, zikru, jangtaade, al maqamati, ɗin maqamuuji. Allati, ɗi ngannduɗaa. Ibtada'aha, fefindima ɗum. Gorko ne wiye Badi'u Zamani. Wa allamatu, e keewɗo ganndal, Hamazana, ngo ɗo wuro. Ɓe mbayra ɓe njooɗi tan, yewtere ari e batuuji. Affaire oɗo gorko waɗino maqamuuji. Maqamuuji ɗi haala mum haala e nder yewtere maɓɓe. Ɗum woni jara zikrul maqamati. Dogi jangtogol maqamuuji, allati ansha'aha Badi'u Zamani wa allamatu Hamazan. Eyi. Rahimahullahu ta'ala, yo Allah yurmo mo. Wa aza, o askitini kanko Badi'u Zamani. Ila Abil Fathil Iskandarani, fewde oɗo gorko. Nash'ataha, fuɗɗugol maqamuuji ɗi. Wa ila Isa ibn Hishamin, fewde Isa ibn Hishamin. Riwayataha, habrugol muɗum. Wa kilahuma, kala gooto e maɓɓe. Majhulun, ko majjaaɗo. La yu'rafu, anndetaake. Wa nakiratun, ko huunde fayitaande. La tata'arrafu, nde heɓtintaake. Ɓe kaali haala maqamuuji ɗi oɗo gorko waɗno. Oɗo gorko waɗino maqamuuji, maqama wonata ko yimɓe ɗiɗo ngonata heen. Baddeteeɗo o e kaaltoowo o e kabroowo o. Baddeteeɗo o woni Abil Fatih Iskandarani, kaaldeteeɗo o woni Isa ibn Hishami. E no waɗirno maqamuuji makko kanko. Aha. Fa ashara, joofi man mo ngannduɗaa. Isharatuhu, joofugol muɗum. Hukmun, ko ŋeeñal. Wa da'atuhu, ɗoftaade ɗum. Ghunmun, ko ganngal. Ila an unshi'a, wonde min o ne yo mi fuɗɗu. Maqamatin, maqamuuji. Atlu fiha, miɗo rewindo e majji. Tilwal badi, rewindogol badi'u. Wa in lam yudrik, hay sinno heɓtaaki. Azzali'u, puccu laƴoowu. Sha'wa, lofu. Addali'i, sembiɗngu, hay sinno puccu laƴoowu heɓtata ko lofu puccu sembiɗngu, yo mi ñeemtin mo tan, hay sinno wonaani gootum. Fa zakartuhu, ciftinmoomi. Bima qila, ko haala. Fi man allafa, on ballifiiɗo. Bayna kalimatayn, hakkunde kalimaaji ɗiɗi, sa fawndiri ɗo kalimaaji ɗiɗi tan, wiyete ko aɗa yiɗi tineede. Wa nazama baytan, juɓɓuɗo jimol. Aw baytayni, ma walla baytuuji ɗiɗi. Sa waɗi ɗo baytuuji ɗiɗi tan, mbiyata ko ngel ɗo yiiti haa maayi. Wastaqaltu, ngurtininimi. Min hadal maqami, e ngal ɗo darorgal. Allazi, ngal ngannduɗaa, fihi, e muɗum. Yaharul fahmu, faamu ene fuura. Wa yafduru, ene sonta, al wahmu, weemre. Wa yusbaru, ene humpito. Gawrul aqli, luggeedi hakkille ene humpito. Sa wi aɗa waɗa maqamuuji e ngannduɗaa hakkille ma luggeedi mum to haaɗi. Wa tatabayyanu, ene feeña. Qimatul mar'i, qima neɗɗanke. Fil fadli, e ɓural. Wa yattaru sahibu, joomum ene ƴooñe. Ila an yakuna, nde o laatoto. Ka haadibi laylin, ene wayno teenoowo jamma. Aw jalibi rijlin, ma walla pooɗoowo koyngal. Wa khaylin, e puccu, pooɗoowo koyngal e jaaroowo puccu ko noon wayata. Wa qallama, famɗi. Salima, ko heɓi, ko hisi, miksarun, keewɗo haala. Aw uqila lahu, ma walla o wurtene, isarun, pergite ɗe, so ɗe heewi haala. Famɗi ko kisɗa, sa fergitiima kadi hay gooto fergitittaama. Falamma, ndeen, lam yusif, o walliraani mi, bil iqalati, wurtinagol ngol kaalmi ngol, o jaɓi mi, o salani, o salima wurtinde mi. Wala afa, o yaafaaki mi. Min al maqalati, e haala ka. Labbaytu, nootimi, da'watahu, noddaango makko. Talbiyata, nootogol, almuɗi, neɗɗo ɗoftiiɗo. Wa bazaltu, dokkumi. Fi mudawati, e ɗoftaade mo. Juhda, kaddi baawɗe, almustadi, kattanɗo. Wa ansha'tu, puɗɗumi. Ala ma u'anihi, e dow ko mbeɗi sippira e muɗum. Min qarihatin, haqqille. Jamidatin, pendiiɗo. Wa fitnatin, e miijo. Khamidatin, ñifngo. Wa rawiyatin, e habrugol. Nadibatin, ɓeeɓngol. Wa humumin, e hammeeji. Nasibatin, tampinooji. 50 مقامة. Puɗɗumi 50 maqamatan, maqamuuji 50. تحتوي. Tahtawi, aɗi mofti. على جد القول. Ala jiddil qawli, ko suuɓe e haala. وهزله. Wa hazlihi, e gaajaati, ne waɗi goonga, ne waɗi gaajaati. ورقيق اللفظ. Wa raqiqil lafzi, ne waɗi ko sewe e haala. وجزله. Wa jazli, e ko ɓuttiɗe e haala. وغرر البيان. Wa ghuraril bayani, e ko rawni e bayanuuji, ghurar, bulɗuɗi bayan. ودرره. Wa durarihi, e kaalis daneejo muɗum. Wa mulahihi. وملح الأدب. Wa mulahil adabi, e cafɗi ganndal. ونوادره. Wa nawadirihi, e telɗuɗi muɗum. Ila ma washahtuhu, yantude ko tontirmi ɗum. به من الآيات. Bihi, maqama o, minal ayati, e ayaji. ومحاسن الكنايات. Wa mahasin, e jondam alkinayati joofale. ورصعته. Wa rassa'tuhu, ko tontirmi ɗum. فيها. Fiha, e maqama o. من الأمثال العربية. Minal amsali, e misaluji al arabiyyati, arabiyankoji. واللطائف الأدبية. Walla ɗaife, e geɗe newiɗe al adabiyyati, nediyankoji. والأحاجي. Wal ahaji, e jirgale. النحوية. Annahwiyati, nahwiyankoje. والفتاوى اللغوية. Wal fatawa, e udditale al lugawiyyati, lugawiyankoje. والرسائل. Wal rasaili, e letteruji al mubtakarati, pefindaji. والخطب المحبرة. Wal khuɗabi, e khutbaji al muhabbarati, garaji, jonnaɗi ha wayno garani. والمواعظ المبكية. Wal mawa'id, e wajuji al mubkiyati, goynoji. والأضاحيك. Wal adahiki, e jalnoji. الملهية. Al mulhiyati. Cokloji ittoji haqqille, ha ɗon, mimma am laytu, ha ɗon. وبعد. O ba'du, caggal yettude Allah. فإنه. Fa innahu, ganda. قد جرى. Qad jara, dogi. ببعض أندية. Bi ba'di andiyati, yoga e batirɗe al adabi, gandal. الذي. Alladhi, ngal ganduɗa. ركدت. Rakadat, deeƴi, fi hadha al asri, oɗo dumunna. ريحه. Rihu, keneli muɗum. وخبت. Wa khabat, ñifi. مصابيحه. Masabihu, poye muɗum. ذكر المقامات. Dogi, zakrul maqamati, jangtude maqamuji. التي. Allati, ɗi ganduɗa. ابتدعها. Ibtada'aha, fefindima ɗum. بديع الزمان. Badi'u zamani, gorko no wiye ndani. وعلامة. Wa allamatu, kewɗo gandal, Hamzana, ngoɗo wuro. Rahimahullahu ta'ala, Yalla yurmomo. Wa aza, o askitini, ila Abil Fatih al Iskandarani, fewde oɗo gorko. Nasha'ataha, fuɗɗude maqamuji ɗi. Wa ila Isa ibn Hisham, fewde oɗo gorko. Riwayata, habrugol maqamuji ɗi. Wa kilahuma, kala goto e maɓɓe, majhulun, ko majjaɗo. La yurafu, andetake. Nakiratun, ko huwede fayitande. La tata'arrafu, nde heɓtintake. Fa ashara, joofi, man isharatu, mo ganduɗa joofugol mun, ghunmun, ko ŋeeñal. On ɗo ghunmun ko ŋañaari, wo ɗaatu ɗoftade ma, hukmun, ko ŋeeñal. Ila an unshi'a, nde puɗɗanmi minone. Maqamatin, maqamuji. Atlu, mbeɗi rewindo, fiha, e majji. Tilwa, rewindugol, al badi'i, badi. Wa in lam yudriki dhali'u, hay sinno puccu laƴowu heɓtaki. Sha'wa, lufu, ad dali'i, sembingu. Fa dhakartu, ciftimmomi. Bima qila, kono haale. Fi man allafa, on ballifiɗo, baytayni, baytuji ɗiɗi. Bayna kalimatayni, hakkunde kalimaji ɗiɗi. Wa nazama, yuɓɓi, baytan, baytol gotol. Aw baytayni, ma walla baytuji ɗiɗi. Wastaqaltu, gurtininimi. Min hadha al maqami, nde ɗo darorde. Alladhi, nde ganduɗa, fihi, e muɗum. Yaharu, ene weema, al fahmu, ha joni faamu. Wa yafduru, ene sonta, al wahmu, puural. Wa yusbaru, ene humpite, ghawrul aqli, luggeni haqqille. Wa tatabayyanu, ne feeña, qimatul mar'i, qima neɗɗanke. Fil fadli, e ɓural. Wa yaddarru sahibu, jomum ne ƴooñe. Ila an yakuna, nde o laatoto. Ka haɗibi laylin, no tenowo jamma. Aw jalibi rijlin, ma walla pooɗowo koyngal. Wa khaylin, jarowo pucci. Wa qallama salima, famɗi ko hisi, miksarun, kewɗo haala. Aw uqila lahu, ma walla o wurtinana, isarun, pergitande. Falamma lam yusif, mbimomi dani, jabtimomi ɗum ɗo. Falamma lam yusif, nden nde o newnani. Bil iqalati, wurtindimi, o sali wurtindimi e haala ka. Wala afa, o yafakimi. Minal maqalati, e haala. Labbaytu, min notimi da'watahu, noddango makko. Talbiyatal muɗi, notugol neɗɗo ɗoftiɗo. Wa bazaltu, dokkumi, fi muɗawati, e ɗoftade mo. Juhda, kaddi bawɗe, al mustadi, kattanɗo. Wa ansha'tu, puɗɗumi, ala ma u'ani, ko mbeɗi sippira e muɗum. Min qariyatin, haqqille. Jamidatin, pendiɗo. Wa fitnatin, miijo. Hamidatin, ñifgo. Wa rawiyatin, ɓulnogol haqqille. Najibatin, ɓeɓgol. Wa humumin, himmeji. Nasibatin, tampinoji. Puɗɗumi 50 maqamatan, maqamuji 50. Tahtawi, aɗi mofti. Ala jiddil qawli, ko soobe haala. Wa haslihi, e gajate mum. Wa raqiqil lafzi, ko sewe haala. Wa jazli, e ko ɓuttiɗe haala. Wa ghuraril bayani, e ko bulɗuɗi bayan. Wa durarihi, e kaalis daneejo muɗum. Wa mulahil adabi, e cafɗe adabu. Wa nawadirihi, e telɗuɗi muɗum. Ila ma washshahtuha bi, yantude ko cinkirmi ɗum. Minal ayati, e kawisaaji. Wa mahasini, minal ayati, ayaji Qur'an. Wa mahasini, e jondamuji alkinayati, cowooje. Wa rassa'tuhu, tontirmi ɗum. Fiha, e maqamuji ɗi. Minal amsalil arabiyati, e tindi arabiyankoji. Walla ɗaifi, e geɗe newiɗe al adabiyati, neydiyankoji. Wal ahawiji, e jirgale an nahwiyati, nahwiyankoji. Wal fatawa, e fatawaji udditale al lugawiyati, lugawiyankoji. Wal rasaili, e letteruji al mubtakarati, pefindaɗi. Wal khudabi, e khudaboji al muhabbarati, garaɗi. Wal mawaizi, e wajuji al mubkiyati, goynoji. Wal adahiki, e jalnoji al mulhiyati, ittoji haqqille. Refti hen. Wa ba'du, caggal yettude Allah. Fa innahu, ganda, qad jara, dogi, ba'di andiyati, yogo e batirɗe, al adabi, needi, alladhi, gandal adabu, ko gandal wiyete adabu, alladhi, gandal ngal ganduɗa, rakadat, ñifi, rakadat, deeƴi, mbiyammi, fi hadal asri, e ngoɗo dumunna, rihu, keneli muɗum, wa khabat, ñifi, masabihu, pooye muɗum, dogi, zikrul maqamati, jangtade maqamuji, allati, ɗi ganduɗa, ibtada'aha, fuɗɗima ɗum, badi'u zamani, gorko biyeteɗo Ndani, wa allamata Hamazana, e kewɗo gandal ngoɗo wuro to no jeeya, yalla yurmomo, wa aza, wa askitini, ila Abil Fathil Iskandarani, fewde oɗo, nas'ata, fuɗɗugol muɗum, wa ila Isa ibn Hisham, fewde oɗo, riwayata, habrugol muɗum, wa kilahuma, kala goto e maɓɓe, majhulun, ko majjaɗo, la yu'rafu, andetake, ko nakiratun, ko hunde faytande, nde heɓtintake. Fa ashara man, joofi on, isharatu, joofugol muɗum, hukmun, ko ngeñal, o ɗo atu ɗoftade mum, ɗoftade ɗum, ghunmun, ko gangal. Ila an unshiya, min on nde puɗɗanmi, maqamatin, maqamuji, atlu fiha, mi rewindo e majji, tilwal badi, rewindogol badi, wa in lam yudrik, hay sinno heɓtaki, az-zali'u, laƴowu, sha'wa, lofu, ad-dali'i, puccu sembingu. Fa dhakartu, ciftimmomi, bima qila, ko haala, fi man allafa, on ballifiɗo, bayna kalimatayn, hakkunde kalimaji ɗiɗi, wa nazama, yuɓɓi, baytan, aw jimol gotol, aw baytayni ma, walla jimi ɗiɗi. Wastaqaltu, ngurtininimi, min hazal maqami, e nde ɗo darorde, allazi, nde ganduɗa, fihi, e muɗum, yaharu, ene weema, alfahmu, feemuya, wa yafduru, ene sonta, ene soɓɓita, al wahmu, puural, wa yusbaru, ene humpite, gawrul aqli, luɓɓendi haqqille, wa tatabayyanu, ene feeña, qimatul mar'i, qima neɗɗanke, fil fadli, e ɓural, wa yaqdaru sahibu, jomum ne ƴooñe, ila an yakuna, nde o laatoto, ka haɗibi leylin, no teenowo jamma, aw jalibi rijlin, walla pooɗowo koyngal, wa khaylin, e jaarowo puccu, wa qalla ma salima miksarun, famɗi ko heewi kewɗo, ko hisi kewɗo haala, aw qala lahu ma, walla o wurtinana isarun, pergitanɗe. Falamma lam yusif, nden nde o walliranimi, bil iqalati, wurtingol ngol, wala afa, o foftinanimi, minal maqalati, e haala, labbaytu, notimi, da'watahu, noddango makko, talbiyata, notogol, almuɗi, neɗɗo ɗoftiɗo, o bazaltu, dokkumi, fi muɗawati, e ɗoftade mo, juhda, kaddi, almustaɗi, neɗɗo kattanɗo, wa ansha'tu, puɗɗumi, ala ma u'ani, ko mbeɗi sippira e muɗum, min qarihatin, e haqqille, jamidatin, pendiɗo, o fitnatin, e miijo, hamidatin, ñifgo, wa rawiyatin, e ɓulnogol haqqille, nadibatin, ɓeɓgol, wa humumin, e himmeji, nasibatin, tampinoji. Puɗɗumi 50 maqamatan, maqamuji 50, tahtawi, ɗi mofti, ala jiddil qawli, ko soobe haala, wa haslihi, e gajate mum, wa raqiqil lafzi, e ko sewe konnguɗi, wa jazli, e ko ɓuttiɗe e muɗum, wa ghuraril bayani, e bulɗuɗi bayan, wa durarihi, e kalis danejo muɗum, wa mulahil adabi, e cafɗi e gandal, wa nawajirihi, e telɗuɗe e muɗum, ila ma washshahtu, wondude ko cinkirmi ɗum, bihi, e muɗum, minal ayati, ayaji Qur'ana, wa mahasini, e ko yooɗi, alkinayati, e joofale, wa rassa'tuhu, e ko tontirmi ɗum, fiha, e maqama o, minal amsali, e misaluji al arabiyati, tindi arabiyankoji, walla ɗaifi, e geɗe newiɗe al adabiyati, gandeyankoji, Wal ahaaji e geɗe jirgale an nahwiyati nahwiyankooje. Wal fatawa e udditale al lugawiyati lugawiyankooje. Wal rasaili e letteruuji al mubtakarati pefindaaɗi. Wal khuɗabi e khutbaaji al muhabbarati garaaɗi. Wal mawa'izi e waajuuji al mubkiyati goynooji. Wal adahiki e geɗe jalnooje al mulhiyati ittooje haqqille. Wa sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.